29 lewru mars 2025, battane nde wolde. Hol fof ko ɓuri njuumri e njuumaan welde so wonaa ndimaagu? Wellitaare heɓotaako ɗoon ɗo neɗɗo dawranta hoore mum, pinal mum e diine mum. Kala wolde nde fulɓe meeɗnoo oorande e nguurndam, ko battane nde wolde ɓuri soklinde. Mi anndaa ko en duusooɓe, yiilotooɓe wellitaare ngenndi mumen, walla ko en yoɓtotooɓe fiirannooɓe en sawru bumɗo, walla ko aljanna belɗo e nanoore mo yaanooɓe ngartaani kaalti. En lommbiima hakkunde taande e fulla. So tel nattii, fusi koko lommbinoo. Kadi kañum waasata waase. Ko en ɓaleeɓe sikkooɓe woɗeeɓe e nder ɓaleeɓe, kadi ɓaleeɓe e nder woɗeeɓe. Won e ngañgu e hare ngu ina jola hakkunde ɓinngu baaba, feccude galle e kiraaɗe ɓuri. Tooke ɓelsere nde wolde roondii, so wonaa nde siltu, ɗum heɓotaako. Bammbaaɗo so wonii jikke leñol, ngool leñol mbootu mum tiiɗaani. Leñol so hiiɗaama, baŋ yo baŋ, nafata ɗum tan ko sagata miijtantooɗo janngo ɓesngu mum. Allah rewetee ko e dow ndii leydi nde aljanna heɓee. Waɗde leñol ngol alaa ndi, alaa ndimaagu hoore mum e dewgol mum Allah. Jihaadi mawɗo hannde ko danndude ƴiiƴam leñol mum e ɓesngu mum e tooñanngeeji pawaaɗi e dow ngenndi mum e gelle mum. Ngenndiiji men keɓiranoo ko ƴiiƴam. E warñeende, ɗi kalfirtee hannde ko fuseede e rufde ƴiiƴam ɓesnguuji men. So tawii jinngoowo mo jinnganta o, so hare mon juuti, kulol dooki walla fooleede on ɗeɓii, kañum ena jogii to dogiri e to mooloyi. Etee ne, aan a alaa to ndogirtaa e to mooloyiɗaa. Miijtano battane teelɗugol ma e oon mo piirannoɗaa aɗa wara. Ina war ma juɗa ñaama. Golwole aduna hannde ko jinngi jinngitere, waasi heen tan ko mo alaa faandaare e kuccam. Fuuta, Maasina, Ɓunndu, Jelgooji, Doori, Adamaawa, Fuladu e ko nanndi heen, ko e inɗe tan kedditii. Wonti ko jeyi denndaaɗo e nder denndaandi pecce tuubakiri kesiri. Holi oon pullo dimo, jaambaaro, mo ina rokkita min ndimaagu e wellitaare ɗii ngenndiiji? Holi oon laamɗo galo, jaambaaro walla ganndo mo ina hujjikinanoo min jeytaare?